قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. Allah jarribiri Ibrahima oɗo jarrabuya, o fenɗi makko, mana penni mo, kadi mana jiɗino warde mo, mana tongi mo kanko Ibrahima, ɓoori mo, juuɗe makko e koyɗe makko mana kabbama, o weddama e nder jeynge, mana Allah dandi mo hen. Yen Allah dandi mo on jarrabuya, o yalti mana ndiɗon leydi, wiide yen Iraq, o yi nokku ne wiye mana Sam, o ñaagima Allah, yo Allah hokku mana ɓiɗɗo, Allah hokki mana ɓiɗɗo, ene wiye mana Isaaqa. Nde jeehi kadi ha ɓiɗɗo o mana mawni, Allah kadi yiɗi addude e makko mana jarrabuya goɗɗo. Ɗo noon so Allah yiɗi neɗɗo noon, ene heewi jarribaɗo. Falamma balaga, nden o dañi mana ɓiɗɗo o, ɓiɗɗo o yeehi ha mawni. Falamma balaga ma'ahu saya, nden ɓiɗɗo an kadi yeehi ha mana yettima duuɓi mana 7 walla duuɓi mana 13. Qala, o wi kanko mana a faami. Qala, o wi kanko Ibrahima, ya bunayya. Nden yeehi ɓiɗɗo o yeehi mana ha fuɗɗi mawnude, heeɓi duuɓi 7 walla 13. Allah holli mo koynol kanko Ibrahima, yamiri mo e koynol he, yo hirsu mana ɓiɗɗo o. Allah holli mo nder mana koynol, yo hirsu mana ɓiɗɗo o. Nde wonno koyɗi annabaɓe, mana ko yamirode Allah. Annabi kala ko yiye nder mana koynol, way kono wahayu ni, mana ko yamirode Allah. Way kono wahayu tashriya. Ɗo noon wahayuji ne jogii pecce. Ene woodi wahayu tashriyi, ene woodi wahayu mo ngannduɗaa, on mana ko wahayu mana sariya. Ko Allah yamiri yo waɗe. Wahayu annabi noon, mana koynol, mana annabi. Jeyaa koye wahayu tashriya. Allah holli mo nder mana koynol, yo hirsu mana ɓiɗɗo o, wiyama ko Ishaqa, walla wiyama ko Ismaila. Ɗon on sahade makko, natande hirsude mana ɓiɗɗo o, o woni disnade ɓiɗɗo o. Qala, wi, ya bunayya, e he ma ɓinguelam, inni min ara, min de mi hoyɗi, min de mi yi fil manami, e nder mana koyɗol am, anni min, azbahuka, mboɗo hirsuma, fanzur madha tara, hol yiyande ma hen. Allah yamiri kañum hirse e nder mana koyɗol. Joni ande hol yiyande ma hen. Hen on sa ɓiɗɗo o wi, qala, o wi kanko ɓiɗɗo o, ya abati, e he ma baboy, if'al, gollu, ma tu'maru, ko Allah yamirma o, faade ko Allah yamirma ya hirsam, gollu yamirore Allah. Satajiduni, aɗa fayi tawdemi, inchallah, so Allah jaaɓi, mina sabirina, min de mana jeeyami koye muñɓe yamirore Allah, faade ko Allah yamirma, gollu yamirore Allah. Ɗum tan woni jabulam hen. O wi qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas mana wi, lamma fa'ala dhalika, sahali Ibrahima yiɗi mana hirsude mana ɓiyum, mana on sa o nangi mana ɓiɗɗo o, o ɓoori mana ɓiɗɗo o, mana o tongi mana juuɗe koyɗe ɗe, mana o hippi mo e leydi. E on sa ɓiɗɗo o wi, ya abati, e he ma baba, usdud ribadi, kay la adadribu. On sa ɓiɗɗo o mana wi, an baba, haɓɓu juuɗam ɗe ha tiiɗa, haɓɓa koyɗam ɗe ha tiiɗa. Sa hirsi kam, mi wasa mana fettade. Oto baraji mana gustade banggue Allah. So tawi aɗa hirsami kadi, ñongu mana juuɗe wutte ma, beela mana juuɗe wutte ma, wasa moddude mana ƴiƴam. Beela barajam, eɗen mbasa mana ustade. Walla so juuɗe mana, juuɗe wutte ma ɗe, moddi mana ƴiƴam. Sa hooti mana galle, so nena mana yii ɗum, ene wawi sunade hen no fewi. So tawi aɗa hirsami an baba kadi, welnu laabi ki ha wela. E on sa jaacuɗa e kirsugal am, beela mana mi fofto e caɗele mana kirsugol. So tawi a hooti mana to nenam, wi mana mboɗo salmina nenam, wi mana mboɗo salmina nenam, o wi so tawi welama an baba, wuttama o nawtana ɗum nenam, nenam nanga mana wutte o, so tawi mana o mictimamami, o wawa jimde mana wutte o, beela mana o muññitoro e banggue mana wutte o. Nden o haali ɗum kanko ɓiɗɗo o. Fa qala Ibrahim, Ibrahima wi, ni'mal awnu anta ya bunay. Taare mana ngal ɗo ballal, ya an ɓinguelam, an de a walli kam, mana yamirore Allah. Fa qala Ibrahim ma amara bi ibnahu, Ibrahima golli mana o ɓi o yamirimo ko. Summa aqbala alayhi, ni woni o hucciti mana ɓiɗɗo o, o yabki, wala ibnu yabki, kanko Ibrahima. Guila makko ene ngal ngal na gondi, ɓiɗɗo o kañumne ko hono noon. Falamma wada as-sikina ala halqihi, lam tu'assir shay'a. Nden Ibrahima ƴetti mana laaɓi he, waɗe mana goddol makko, kanko mana ɓiɗɗo o, o bursi kanko Ibrahima, o hirsi no kirsita dammol ni, laaɓi he ronki mana tajje. Ni woni on sahaa, o ƴetti maana laɓi hi, o welni maana laɓi hi laabi ɗiɗi, walla wiyaama laabi tati, o welni ɗum maana e haayre, o hirsi kadi maana ɓiɗɗo o. Kullu dhalika la tastati'u an taqta'a shay'a, laɓi hi kadi maana ronki maana taƴde hay huunde. Mana'at bi qudratillahi, maana hattan Allah, kañum de maana haɗi maana laɓi hi maana taƴde goddol maana oɗon ɓiɗɗo. E on sahaa nden o hirsi fodde laabi tati, maana daande ɓiɗɗo o maana hay huunde maana iwaani heen. Kanko ɓiɗɗo o maana o wi'i, ya abati, ehe ma baaba, kabbani li wajhi ala jabini. Jooni aan baaba mbatta ko hippami leydi, kirsiraami maana a faami, kirsiraami maana caggal. Hippam maana e leydi, e on sahaa, kirsira kam maana geenol. Sabu so tawii en kuccondiri, e waawi ɓernde ma hecciɗa, wadde hippam e leydi, maana kirsira e maana geenol. E on sahaa mbaɗa yamiroore Allah. Fa innaka no aan, iza nazarta fi wajhi rahimtani, sabu so tawii a ndaari yeeso am ngo, aɗa waawi maana yurmaade mi. Fa adrakatka ra'fatun tahulu baynaka wa bayna amrillahi. Aɗa waawi yurmaade mi on sahaa yurmeende nde heeda hakkunde ma e waɗde gollude yamiroore Allah. Wa ana anzuru ila safara. Min kadi so tawii en kuccondiri, mboɗo waawi ndaarde maana laɓi he. E on sahaa maana mi hula heen. Nde won noon maana kulol jeyaa maana koye tagoori ndi Allah tagi heen maana neɗɗo. Ni on sahaa, Ibrahima nanngi maana ɓiɗɗo o, maana hippi mo. O nanngi ɓiɗɗo maana o hippi mo, kanko Ibrahima. O ƴetti maana tekkere, o haɓɓi e gite makko, kanko Ibrahima. O ƴetti maana laɓi he, o fawi geenol maana ɓiɗɗo o, o hirsi doole makko no fonno. Nden hirsi doole makko no fonno, e on sahaa taw Allah neli Jibril, addoyi maana njawdi e nder maana aljannaaji. Jibril fooɗi maana sakkiri maana ɓiɗɗo o, sakki ɗon njawdi ndi. Kanko Ibrahima omo gursa, maana omo gursa, haa hawatini ƴiiƴam maana yalti. Maana o haɓɓiti maana lefol ngol hakkunde e gite makko, o tawi maana ɓiɗɗo o ne jooɗii to, e on sahaa njawdi ndi hirsa. O hon waɗi yamiroore Allah. Ni woni on sahaa, ɗum ɗon watta maana sunna, batteɗe juulde maana taaske. Kanko Ibrahima, o waɗi de maana yamiroore, nde Allah wi maana yo wonde. Ɗum woni Allah wi mo e nder maana Qur'an, nden maana ɓiɗɗo o wi mo, ya abati if'al ma tu'maru, satajiduni insha Allah mina sabirina. Falamma aslama, nde min jebbilinima maana yamiroore Allah, wa tallahu lil jabini, maana wa tallahu hippi maana ɓiɗɗo o, lil jabini tiiɗe muɗum. Wa nadayna, min noddi mo, min mbi mo an ya Ibrahima, ehe ma Ibrahima, qad saddaqta ru'ya, an de maana a goongɗini, maana ko Allah holluno ma o, an de a goongɗini yamiroore Allah, ko Allah wino ya waɗ ko a waɗi ɗum. Kono inna ne minen de, min cottiri maana ɓiya o, ndi ɗon jawdi, min cottiri ɗum maana ɓiya o. Inna ne minen kadhalika hono noon, najzil muhsinina, ko noon woni min njoɓirta maana kala moƴƴinɗo golle. Ɗum tawi kala ko Allah yamiri ma, ko moƴƴere wonande ma an juulɗo. Hay sinno ko Allah yamiri ma ko, maana ene muuse ma, sa golli maana wattande nde, ay ko moƴƴere wonande ma. Ay wiyeede o hirsu maana ɓiyum. Alaa fof hokku ɗum maana muuse. Ɓinngel gootel njoginoɗaa, kadi mbiɗa ya hirsu. Alaa muɗɗum maana muuse. Allah wi inna haza, ayno ɗum ɗo, la huwal bala'ul mubin. Ɗum ɗo de ko jarrabu e maana peeñɗo. Allah jarribima Ibrahima. Allah jarribima Ibrahima, kanko maana Ibrahima, o humni maana nden yamiroore. O fadayna, min cottiri maana ɓiɗɗo o, bi zibhin azimin, e kirse maana mawɗe, ɗum woni jawdi maana mawndi. Allah addi jawdi nder aljanna, o sottira ɗum kanko maana ɓiɗɗo o. Tarakna alayhi, maana min kedde ma kanko Ibrahima, fil akhirin, arooɓe sakket, ene kaala makko maana haalaaji moƴƴi. Salamun, kisal gummoringal to amen, ala Ibrahima, yo wone dow maana Ibrahima, kadhalika hono ndani, ko min njoɓiri Ibrahima ni, najzil muhsinina, ko noon de min njoɓiri kala maana moƴƴinɗo maana golle. Innahu, ayno Ibrahima, min ibadina al mu'minina, kanko de maana o jeyaa koye jeyaaɓe amen maana goongɗinɓe. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق من ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم وكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.